ɗo kadi nder leydi Côte d'Ivoire enen fof eɗen ngari ɗo eɗen belti eɗen mbiɗa bisimilla ceerno Samba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا eyyi so ɗum ɓenni alaji en ceertani taw o gargol ceerno men Thierry Ibou Oumar ɗo e leydi Côte d'Ivoire e holno jiiruɗa gargol ngol holno jiiruɗa jaɓɓol ngal holno kadi mbawɗa wasiyade ɓesgu Madina Gounass noɓe poti jaɓɓorade ceerno no jaɓɓorɗen Madina Gounass ko noɓe poti jaɓɓorade ɗo e nder leydi Côte d'Ivoire kadi goto fof holno foti wadde holno foti jaɓɓorade holno foti kadi Madina yaaga ngal tawa e muɗum min joguima ɗum eyyi ko ardi fof so yettima guiɗo o yettaki ni guiɗo wiya hankkadi ne avion ari mbaɗen sappeji eɗen ginna Allah ha ceerno yetto gardinen kadi needi eyyi enen fof gardinen needi mbaɗen jaam ginnen Allah ha ceerno joola so jooli goto fof ƴettoto arnoɗo joolen enen koye men sen jooli woto mbiyana eɗen paada oto ceerno jehen guiɗoɗen toon guiɗoɗen jamato sen guiɗima jamato après kadi mbaɗen toon sappeji eɗen ginna Allah ha ceerno yetto inchallahu taala alaji Timbo Allah jarama so wiyama alaji Timbo goto fof ene andi alaji Timbo darde mum e nder Madina Gounass darde mum kadi ɗo e nder leydi Côte d'Ivoire ko neɗɗo daraniɗo ceerno liggoto e nder fondation Madina Gounass kadi ko gandaɗo nder hen kadi ko joguiɗo hen garante nder fondation mbadde min mbima alaji Timbo Allah jarama fodde ko mbasiɗa ko ɓesgu Madina Gounass ɗo fodde needi ndi e jaɓɓugal ngal e foof goto foof no foti darorade no foti wonirde ha jaɓɓoɗen ceerno men ara e dow jaam gondene makko ɗo fodde ko gondeten makko kadi heɗen belti eɗen mbiɗi yiidemo kadi heɗen garɗani kadi yiidemo bisimilla eɗen ƴeewa e goto e ɓesgu dentale ono mbiɗa Tidiani Lo eɗen namnoma kadi holno yiiri jaɓɓugal hannde ngal ɗo e nder leydi Côte d'Ivoire gargol ceerno men Thierry Ibou Oumar yo Allah junane gurdam makko barke Allah ene barke Cheikh Tidiane eyyi affaire o so wona feewi yuɓɓi feewi déjà sa yii hunde nde no wayni tan anndi kam vraiment ene feewi Allah ko fewni ɗum ha feewi hankkadi ko tinnade tan jokkira bel ma en keɓ hunde o ko haalata noon ko fof on kaali assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eyyi Allah jarama ceerno Tidiani Lo kadi ɗo e dental ngal no jiiruɗa bandiraɓe ne gardi ni hol beelama keɓɗa e nder jaɓɓugal hannde ngal o so wona ene welta eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin heddi noon ko enen tinnoto ha keɓen koye ko jiɗɗo ko heɓeten hen ko keɓen ɗum tan woni ko heddi kono amma kam jiɓɓe noddima gaari kadi ɗum ɗo woni ko yiɗano heddi ko pewnen ha feewa jokki hen woni men keɓen ko jiɗɗen keɓen ko jiɗɗen heɓde hen ko keɓen ɗum inchallah Allah jarama ko ɗo eɗen ciftinira bandiraɓe ko ɗo e aydi port o Foye Bagny hono eɗen gaari jaɓɓade ɗo ceerno men Thierry Ibou Oumar eɗen mbiyama kadi bisimilla makko e leydi Côte d'Ivoire eɗen garnani kadi hunde ne poɗanɗen guiɗo men sehil men ceerno Ibou enen fof so wiyama ceerno Ibou ene andi ko jiɗɗo ɓesgu Madina Gounass ko jiɗan ɓesgu Madina Gounass eɗen belti kadi gargol ngol kadi en jii bandiraɓe fof nanɗo fodde nooɓe gonirɗo goto heɓe fof en jii yimɓe fof gaari goto fof ne welti ne weyti no Madina yaga ngal ene yiiye muɗum fof ne yiiye muɗum goto fof ene weltide banggueji ɗi kala heɗen bismo goto e ɓesgu dentale wiyete Djiby Sow mbima kadi mbi hono jiiruɗa gargol ceerno ngol ɗo e lamorgo leydi Côte d'Ivoire assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh machallah hannde min ɗo e aéroport jaɓɓade ceerno kadi min gondi e weltare kadi yimɓe fof garde keewal kadi gondi e deejel machallah eyyi ko weltare tan mbaɗi kadi waɗi organisation kewɗo jaɓɓade mum kadi e wonde makko fodde balɗe ɗe wonata ɗo ɗe kadi ko dal ko weltare tan dar ɗo leydi fof belti ɗon kadi bandiraɓe fof eyyi on jarama callamdira machallah eyyi alhamdulillahi rabbil o ko Djiby Sow so wiyama Djiby Sow ko leegal Amanatoulaye o jeeya o Kramot leegal Kramot o jeeya ko goto e ɓesgu dental goto e ɓesgu Madina Gounass ɗo ko Yaya Amine mo ceerno Ibou Oumar o yehino Madina Gounass o gondi toon ko ceerno Ibou Oumar ha ceerno Ibou Oumar innirimo Yaya Amine joni noon hannde o ari jaɓɓade e weltade e yiide ceerno makko e yiide guiɗe makko e yiide sehil makko wadde eɗen bismo ɗo Yaya ko ɗo e jeeya e nder leydi Côte d'Ivoire mbiya comment les arrivées de Cheikh Ibou Oumar arrivé ici en Côte d'Ivoire quel plaisir tu as gagné aujourd'hui pour arriver à Marabout Cheikh Ibou Oumar ici à Côte d'Ivoire? C'est parce que lui-même il connaît mon affaire, il connaît son affaire. C'est à cause de tout ça je suis venu. Il aime trop mon affaire, il aime trop son affaire. Ouais. Aujourd'hui, je vais le cueillir à l'aéroport aujourd'hui là. Voilà, on va faire tout même ensemble. Aujourd'hui, quel sentiment tu as vu dans ton cœur pour arriver
Ibn Oumar, Cheikh Oumar arrivé en Côte d'Ivoire ici. Quel sentiment tu as vu dans ton cœur? Bonne santé. Je suis venu bonne santé à Côte d'Ivoire ici. J'étais là-bas, j'étais en bonne santé. Quand je suis... moi-même, je ne voulais pas venir même à Côte d'Ivoire même ici. C'est un voyage qui m'a empêché de venir. Tu as vu ça? C'est ce voyage qui m'a payé de venir. C'est à cause de ça. Sinon, je n'ai pas arrivé de venir à Côte d'Ivoire ici. Inch'Allah. À cause des marabouts qui venaient aujourd'hui, à cause de ça, tu es venu en Côte d'Ivoire ici parce que tu étais au village. Tellement tu as attendu ton marabout vient dans Côte d'Ivoire ici. Aujourd'hui, tu es trop content. Aujourd'hui, tu es trop. Maintenant, là, quel sentiment t'as vu ton cœur aujourd'hui? Oui, le sentiment que j'ai eu dans mon cœur, je dis là. J'étais parti au village. J'étais parti faire le funérail de ma grand-mère là. Bon, quand il a attendu que mon ami va venir là, j'ai laissé tout ça là même pour venir ici, à cause de lui. Inch'Allah. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Bandiraɓe musidɓe de ha jonga sifnorde yimɓeɓe ko ɗo eɗen tawe ɗo e nder lamorgol leydi Côte d'Ivoire ɗo aydi port o koye Boigny hono jaɓɓugol ceerno men ceerno Ibn Oumar eɗen gandi hannde omo immo Gabon mo ara ɗo e nder lamorgol leydi Côte d'Ivoire dendagal fof ari jaɓɓade min ari juurade mi ari ñagademo duwaw eɗen tawe ɗo e nder aydi port o koye Boigny joni noon dendagal fof nanɗo ne welti ne weyti goto fof ene welti ene weyti gargol makko ɗo eɗen bismo goto hay ɓesgu dental ngal biyeteɗo Cheikh Diop fi Nene Coumba so wiyama Nene Coumba ɗo e Côte d'Ivoire ina anda hay sinno hen kalani so wiyama Nene Coumba tan hande goto men fof ne andi darde makko ɗo e nder leydi Côte d'Ivoire darde makko ɗo miñum Saydou Diop so Saydou Diop kadi haalama goto men fof ne andi kadi darde makko e dental he wadde heɗen bismo goto e miñiko ɗo e ayde boɗo koye Boigny. Nous disons Alhamdulillah Rabbil Alamin, c'est une grâce immense pour nous et un honneur d'accueillir aujourd'hui notre chèque qui vient de passage à Abidjan pour venir nous saluer. Il faut dire que c'est un honneur immense, c'est une grâce qu'Allah nous fait aujourd'hui ce matin. Et ça va faire bientôt une semaine que vraiment il y a beaucoup d'engouement, beaucoup de préparatifs pour ce jour tant entendu qu'aujourd'hui pour l'accueil de nos chèques. Et depuis ce matin très tôt, les talibés se sont dressés comme un seul nom pour venir et rendre grâce à Allah, rendre grâce à l'islam et dire Alhamdulillah Rabbil Alamin. C'est un très grand honneur. Nous sommes très heureux d'accueillir notre chèque aujourd'hui, Inch'Allah. Merci bien. Comment tu as senti aujourd'hui arriver des chefs ici en Côte d'Ivoire? Comment tu as senti à ton cœur? Je suis très heureux parce que la dernière fois que j'ai vu le chèque, je crois que c'était en octobre 2024 à Madina Gounas. J'étais de passage là-bas, j'ai fait moins d'une semaine là-bas, mais j'ai eu le temps de le voir, de le saluer. Et aujourd'hui, le recevoir ici, en Côte d'Ivoire, ici ce matin, ça c'est un grand honneur. C'est une joie même qu'on ne peut pas exprimer. C'est une joie immense. Voilà. J'aimerais que tous les talibés se joignent à moi pour faire des bénédictions afin que Dieu donne longue vie à notre calife général de Madina Gounas, qu'il dure pendant longtemps auprès de nous et qu'il nous accompagne toujours dans le droit chemin, Inch'Allah. Merci beaucoup. Merci beaucoup. ceerno Cheikh ko haali ɗo ko ɗi Nene Coumba eyyi o wi joni ko weltare tan o wi no yiiri affaire on jaɓɓugal ngal ni mo welti hen ha ɗon wawi hadde eyyi o wi mo welti hen ha ɗon wawi hadde kadi ko weltare tan eyyi weltare noon gasata o wi no yimɓe kadi gaari e keewal eyyi no ɗum ɗo no ardi jaɓɓade ni kanko kam mo welti hen ha ɗon wawi hadde kadi o reftini hen o wi o yehino Madina Gounas nde o yahno Madina Gounas rawane o yeehi toon woni toon fodde une semaine o yii ceerno o yii almuɓe o yii fof o yii bandiraɓe fof eyyi kamɓe fof o yiide vraiment kadi woni nimo weltare o yahno noon ko salminde e juurade e yiide ceerno o wi o yii ceerno o yii kamɓe fof almuɓe e ɓiɓɓe ceerno o yii kamɓe fof o wi noon yo Allah rokku ceerno men gurdam juutɗam wadda hen cellal e kital waddane hen kadi miiraɓe waddane hen ɓiɓɓe ene almuɓe fof e kuuɓal barke salatul fatiha eyyi on calminama on beltanama on jettama on jurama hande eɗen woni ɗo e ayde port pour yidde jaɓɓade ceerno men inchallahu taala no ceerno Cheikh wini o wi ko jaam tan kadi ko jaam tan inchallahu taala kadi ko weltare tan eyyi ko noon tigui bandiraɓe no Alaji wiiri ni ko eɗen tawe ɗo e aydi port o foye Boigny eɗen gaari jaɓɓade ceerno men ceerno Ibn Oumar eɗen mbiyama bisimilla makko ɗo e nder leydi Côte d'Ivoire eɗen bismo goto e ɓesgu dental ngal eɗen bismo goto e organisateur ɗo e nder leydi kara o musidɗo men Abou Guissé goto e dariɓe e nder ɓesgu Madina Gounas surtout génération de Madina Gounas Abou Guissé ene daari darde goto foof
yo won almuudo wona kadi ɗoftiide wona kadi ɗumɗiri kamɓe hannde ɓuri daraade hannde ko faade hannde jaɓɓugol ngal enen min bismomo namdom kadi kanko ne holno yiiri hannde gargol ceerno ngol hol weltare hannde kadi ndo heeɓi bisimillah. Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh. Taggade yettude Allah e juuɗe Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Min calmini denndaangal wonɓe ɗo ɓe fof. Min ñaagima ɗumen duwaw e min neldi ɗumen duwaw. Eyi alhamdulillah rabbil alamina noon mataw ko pommi haalde fof grand frère amen o haali ɗum hono ceerno Siraji. Wa kala ko haali ɗo henne faade ko noon tan wayi par ce que hannde o ko minen ngoni ɗo génération dariiɓe ɗo henne kanko noon woni ardugol mawɓe ngol ko sukaaɓe ko kanko ceerno Siraji o kanko darni min ɗo henne minen darii ɗo henne machallah tawi ko weltare tan emin mbiye denndaangal arɓe banndiraaɓe arɓe ɗo henne ɓe bisimilla mumen hannde o ko ñalawma weltare hono huccidde waɗi ceerno meɗen hono gardiniɗen hannde o ceerno Ibou Oumar Ba ko weltare tan hannde noon ko fotnoo haaleede fof ɓe kaali min kay ko salminde tan e juuraade on calminaama salamu aleykum rahmatullah. jarama Abou Guissé Allah jarama Abou Guissé holde sukaaɓe ɓe ne ngardi e mawɓe ɓe yillodiɗo ne ngari jaɓɓaade ceerno men ceerno Ibou Oumar ceerno weltare men e baŋngeeji ɗi fof e faade kadi hol wasima kadi ɓesgu majji gunas naɓe holno foti waade on sifrade gongo e ngarden ko ɗaɓɓude kono kadi almudagal ngal nan ɗon fof nan ɗon Madina Gunas ngal holno poɗɗen sifrade hen. Eyi ceerno Siraji mi arta e ma ko salminde ha jooni ko haali ko gonga eyi denndaangal ko woni ɗo henne ko enen wonɓe ɗo sukaaɓe wonɓe ɗo e ndeer Côte d'Ivoire enen poti jaggondirde hay so wiyaama yo yimɓe ndenndu ko ɗiɗo programme uji tan ɗaɓɓate heen par ce que hannde o ko gonɗen ɗo henne sukaaɓe kono e natti wonde sukaaɓe hannde kadi mawɓe meɗen nan ɗo henne ene moƴƴini ɗum tan mbawaten tan rewde caggal mawɓe meɗen mbawatan rewde kadi vraiment weltama sukaaɓe nootima denndaangal kala to min nodduno suka walla min mbaɗ ɗum expliqué wallahi kamɓe fof ɓe nootima ɓe ngari machallah ko weltare e keewal maɓɓe e ɓe mbaɗi heen hay jawɗele maɓɓe machallah ko weltare tan e waccen Siraji. Alhamdulillahi rabbil alamin o ko musidɗo men Abou Guissé so wiyama Abou Guissé ha e nder Madina fof ne andi mbiɗen Abou Guissé e darde muɗo e leydi Côte d'Ivoire gila e Madina Gounass ha e ɗo e Abidjan darde mum fattam lamire e faade ɓesgu dental ngal faade fof kala ko faade e organisé dental ngal ko neɗɗo dariɗo lan on gila e bagol affaire programme ceerno yawgol fawde hayre nde fof kamɓe ɓe jeeyi ɗo yiwde galle o jeeyi fof e gila gues ceerno hay fof kala so wiyama Abou Guissé hankkadi andama programme Abou Guissé darde mum e sembe muɗum e fof mum waɗede bismo goto e mawɓe meɗen kadi o Idrissa Ba o joɗniɗen Abobo kamɓe goni mawɓe men joɗniɓen Abobo hono gargol ceerno Bana Déme e ceerno men kadi ko jinnaɗo men kadi ko balluɗo en kadi kamɓe kadi koye mawɓe hatanteɓe tigui rigui dariɓe tigui rigui e ɗo e ɓesgu Madina Gounass naɓe wadde heɗen bismoma kanko holno yiiri jaɓɓol ngal holno hannde weltare yimɓe keeɓi holno fof dal min mbima bisimilla Idrissa Ba. eyi mi salmitima mi juurima hannde ko weltare tan ko weltare kadi machallah ɓesgu Madina Gounass fof dilli eko taari Madina sen mbi Madina noon wona hoɓɓe tan e Madina ko yowitiɓe ceerno fof ko Madina ɗum fof hannde dilliɗo eɗen mbawi wiide hannde Côte d'Ivoire fof dilli arde jaɓɓade khalifa men o ko yettira Allah no feewi en ñaguima Allah tan yo Allah junnu ɗum ha juuta kadi yo Allah ɓoynu kawral hakkude meɗen saabu sa yini ko kawral so noddago waɗi fof notitade eyyi machallah nde wonno kadi koye needi diine kadi neheɗen kala ɗo noddago halifaɓe noddi hay goto hettani caggal machallah waɗi fayida guila e organisation e ha jaɓɓungal fof machallah waɗi fayida en ñaguima Allah tan kala barke dañiri heede hen o yo Allah yiyaɗen hen mi jaahi rasulullahi wa sabi mi weltima jarama ka moƴƴo wona bawɗo haalde no fewi kono ko weltare tan addimi haalde machallah vraiment min beltima kadi tumande ni min jiyon ɗo wadde nde wonno onon kon mawɓe dariɓe kadi kon mawɓe filliɓe kadi ko onon cuusmin kala komin mbawi darade hannde e nder leydi Côte d'Ivoire ko onon cuusmin wadde noon hannde hol wasiyama e ɓesgu Madina Gounass aroɓe ɗo ene gona nder leydi he hol wasima no mbasiyta ɗum pour mbawata toppitade alhaali diine mumen tawi alhaali fof men tijani mumen fof jokkere en ɗam holko wasima mbawɗa wasitade hen eyyi mbawi wasiyade sukaɓe tan hannde ko yooɓe ƴeewa tan guila e mawɓe adinoɓe ardiɗoɓe no cifrino minen min ɓooyani no fewi komin gari ɗo ko 5 janvier 91 kono nde wonno min tawi ɗo ko mawɓe meɗen ina gondi e almudagal mumen ne nangodiri jokkere en ɗam fof ne woodi min gabbiti hen ha hannde ne kadi mbasirɗo sukaɓe tan ko yo gabbito e mawɓe ɓe mbasa telɗo fof songue kono so tawi tan gabbitima hannde mawɓe no tawruno ni ɗi joga jorto watta caɗele inchallah yo Allah jarama sappe goro kono noon ayi ɗo ko darinɗen e fof enen fof daroɗen ɗon tan ndejani enen fof protocole o omona haalde e maɓɓe toon
ko heɓoto ko mbele wawa heɓade kono ɗo fof joni nder ɗo ko interdit darade enen fof tinde ballodiren no fewi ɗum en jinno ko faade e moɗon salamu wa rahmatullahi wa barakatuh en jetti Allah no fewi jena ngabbiten dow ɗo seeɗa ko en welti furankoɓe noon ala ha yimɓe leydi ndi leƴƴi keddiɗɗi fof eɓe ngari ɗo hannde fof ko weltorade ceerno meɗen garowo kamɓe fof ɓe ngari jaɓɓade o mawɓe sukaɓe fof eɗen belti no fewi ɗo gonɗen ɗo yimɓe fof ngari ene ndeeƴi ceerno ɗo e mintaji seeɗa ma avion makko juuro o yalta so yalti o ara ha o yettoye ene fof jiyammo jaɓɓoɗen mo beltoɗen o welto sikki ala yiide yeeso makko ngo tan ko kumtal haaju meɗen enen haajuji meɗen fof ene pewa heen yo Allah ne wonane o yetto e jaam one wonane en gonden e makko no poɗɗen wondirde e makko ni enen fof ha o yaha e dow jaam eɗen belti haajuji ɗi fof no feewi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Allah ceerno joni mbi komo man avion maɓɓe manki seeɗa yettade kono maɓe jetto joni mbaɗi retard un peu kono ɓe jettoto joni so Allah haaji inchallah Allah jarama jarama makko o fodde weltare hannde goto fof ina welti wawa hay haalde yidde yiide ceerno Ibnu Umar ɗo e nder leydi Côte d'Ivoire nde wonno yiideɓe ko ɓuural ko ɓeydare nde wonno almudo so yii ceerno mum koɗo ɓeydare ɗo almudo ɗo wadde alhamdulillahi rabbil alamin hannde he goto men fof ɗo woni ɗo ene welti hay haalde wawa tellement yidde yiide ceerno Ibnu Umar kadi eɗen gandi kadi ceerno Ibnu Umar ceerno yo Allah junanen gurdam makko wadde hen sembe wadde hen hattana barke Allah ene bar Cheikh Ahmad Tidiane ha ƴeewen kadi musidɓe ɓe aleykum rahmatullah waleykum salam ko weltare tan yo Allah weydu weltare nde amin amin ceerno Ibnu Umar en naara ɗo Fuutan fof fonen ɗo Madina naaɓe fonen ɗo Fuutan fof fonen ɗo Sénégal naaɓe fonen ɗo ko weltare tan weltama no feewi ceerno almuɓe tijaniyankoɓe ngari ɓe ngari e keewal ɓe ngari e ballal Allah eyyi won noon seeɗen ɓe e ngari ɗum noon so neɗɗo ari ɗo yo hollu heen needi holla heen needi no moƴƴi no moƴƴi oɗo heen neetare hannde ko fuutankoɓe e Madina naaɓe fof ngoni ɗo ndendi ɗo ɗum noon enen fof ken gootum enen foti gooto fof yo wettuɓe ɗo mum adda muñal adda yaajede yo Allah waɗan en jam yo Allah suɓata ɓuuri men fof kadi yo Allah waɗa bi jaahi rasulullah baba holɗo gimmiɗa e commune aji Abidjan eyyi gomin ko yoppugo oɗo ko bammen o immi ko yoppugo arde jaɓɓade ɗo ceerno men ceerno Ibnu Umar ceerno en nani no haaldir ni jaffugal ko wonde de needi enen dendagal julɓe wonɓe ɗo e nder leydi Côte d'Ivoire ene belti hannde gargol ɗo ceerno men ceerno Ibnu Umar wadde baba hannde holno jiiruɗa bandiraɓe fof holno foti kadi jaɓɓirade holno foti kadi wonirde holno foti kadi dusude ceerno ha yetto galle ɗo hen eyyi kono min mbirunomi ni tan ko needi tan goto fof to dari ɗo yo holluɗon needi holluɗon almudagal sa ari woto bonnu arsugu ma woto bonnu alhaali ma hunde fof yo yaade needi kala ko yaade needi fof ma heɓa ɗon inchallah so Allah jaɓi inchallah baba jarama yo Allah yo moƴƴere min beltima kadi e wasiyuma kadi Allah jaraji Bokke Nammari ina ari jaɓɓade ɗo ceerno men ceerno Ibnu Umar ɗo e lamorgo leydi Côte d'Ivoire ɗo e aydi koto foye bañi eɗen bismomo kam woni holno yiiri jaɓɓol ngal hol mbelema hannde ko dental ngal fof heeɓi walla julɓe leydi ndi fof ne keeɓi yiide hannde khalifa o ceerno men ceerno Ibnu Umar argol makko ɗo e weltare bandiraɓe fof bisimilla ma assalamu rahmatullahi taala barak dental men dental Daka fof salnama e bandiraɓe e juuɗe wonɓe adiya fof calnama kadi en jii jaɓɓungal ngal ko weltare tan guila wiya 29 hay goto men ɗaɗaki ñalnama wallinade ko jindenaw yiide ceerno kadi mbiyeten ko ceerno ari jippima hay goto hoto dogan ɗum rokku ɗum junngo sa yii jeese mabɓe tan ceerno mbeɗa yoni ɗum tan joni ɗum noon ko wasiyade bande ɓe dokka tranquille no jaɓɓungal ngal no wayi yodde ni délégation e hewde ni ummiɓe commune aji minen ummiɓe commune yoppo fo légal ne 3 ruska militaire ko bisuji ɗiɗi min gaddi ɗum noon ko tinnade tan wallodirde e bandeɓe salamu aleykum rahmatullahi taala aɗa wawi ɓuuran ma misnani no ɓuurani tan mi ɓuurani kam woɗɗoyade min ñaagui ɗum tewa kadi kam kono ko neɗɗo dariɗo e nder dental he kadi ko goto hay dariɓe e nder dental he tigui rigui kala ko immana omo waɗa hen junngo makko o waɗa hen darde makko o waɗa hen sembe makko waɗa hen foof makko kadi ko almude dental ngal ene wawi kadi o misanen ɗo ɓuurana kadi keɓen barkinorɗen e ñalawma hannde o nde wonno hannde eɗen gandi goto men fof woni ɗo ene welti ene weyti fodde yiide ceerno Ibnu Umar jaɓɓademo e bismademo ɗo kadi e nder leydi Côte d'Ivoire enen fof eɗen gari ɗo eɗen belti eɗen mbiɗa bisimilla ceerno Samba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تصطهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم صدق الله العظيم. Allah jarama o ceerno Cheikh Samba e nder Qur'an min beltima hen moƴƴi kadi min beltima Qur'an jangamiɓe kadi Allah nuɗin gandal ngal kadi namnadema hannde holgar jiiruɗa gargol ceerno Cheikh Ibnu e jamanu hannde no ardiji e ɓadema e weltade holno jiiruɗa ñalawma o. Alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno Siraju min calmini min juuri min beltima machallah min beltima no feewi kadi garal men ɗo henne sikki ala eɗen gandi ɗum ɗo ko yettere Allah kadi ko nema meɗen wonde enen arɓe ɗo ɓe nde wonno dañde honno ɓeɗo seeɗanɓe ko nema wonande araɓe yiide ɓe heɓɓe ɓe nde wonno Allah subahanahu wa taala annabi sallam haali wi aɗa haddus bi ni'matillahi sukrum wa tarfuha kufrum wa man la yaskuru nas la yaskurullah enen e jetta Allah no feewi Allah hokki en hono ceerno Ibu en kadi enen fof e gaari yidde yiidemo heɓde kadi barke gonɗo e makko inchallahu taala enen fof eɗen ɗo hen Sénégal naaɓe fof murtinanaɓe jinniyeji fof nan ɗo hen ala maranɗo hen e wonɓe ɗo hen ala maranɗo Haalpular emi wona Haalpular fof ari ɗum noon e gottere Allah no feewi en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah rokku en kadi yiidemo jeyamo kadi barke komo Allah waɗe makko keɓen on barke inchallahu taala naftoroɗen goto fof heeɓa kadi ko foti heɓde ko inchallahu mawla. Allah jarama Samba min beltima e konguɗi jooɗi feewi gila e Qur'an o ha e haalu ka ha fof min beltima hen fof mbiya Allah nuɗɗin gandal ngal Allah sellinɗo oɗo ko musidɗo goto biyeteɗo Saydou ɗo tawate ɗo e nder leydi Côte d'Ivoire o meeɗin yaade Madina Gounass o yaadini ceerno Bocar o yeyna Dakar o yina kadi Madina Gounass o yi kadi toon no woniri kadi beele makko no feewi gillen jama uddide ha ñallal ngal hannde koye dental o woni dental ngal o wondi kala ko dental ngal immi ko ɗon o yahata ɗon o wirdata ɗon waɗa alhaali makko fof ko dental ngal wadde noon hannde omo ari ɗo jaɓɓade ceerno men ceerno Ibnu Oumar en dokkamo konngol en mbiyamo holno yiiri jaɓɓugol ngal holno yiiri ɗum de ici on a venu pour accueillir les marabouts Ibnu Oumar Cheikh Ibnu Oumar peut-être aller jusqu'à Medina Gounass, Medina Gounass, ta ville Cheikh, ça c'est petit frère de Cheikh Ahmad Tidiane. Lui il vient ici, il est venu ici plusieurs fois. Mais aujourd'hui, il est quitté au Gabon pour arriver ici en Côte d'Ivoire. Maintenant, quel sentiment t'as vu aujourd'hui pour arriver à Cheikh ici en Côte d'Ivoire? Marhaba bikoum, alhamdoulilah, il est bien arrivé. Je crois que sa venue aussi, c'est bon. Pour nous aussi qui est la dental ici en Côte d'Ivoire, ça va nous galvaniser un peu, Inch'Allah. Maintenant, tu as vu les gens qui sont venus accueillir les marabouts ici, maintenant, quel sentiment tu as gagné ton cœur aujourd'hui? Tous les musulmans en Côte d'Ivoire tellement sont contents d'arriver à Cheikh ici en Côte d'Ivoire, pour les pays, pour tous les musulmans, pour tout le monde. Maintenant, quel sentiment aujourd'hui tu as senti à cette matin-là? Bon, c'est le même sentiment de Dieu, hein, parce que c'est un bienfait pour la communauté musulmane tout entière. C'est pas seulement la communauté dentale sénégalaise, mais pour tout le monde, c'est important. Un guide religieux vient, vous voyez, tout le monde est là à l'aéroport. On appelle ça l'effervescence. C'est très bien, c'est venu comme ça doit nous réconforter. C'est nous aussi. On doit aussi bien l'accueillir aussi pour que Dieu aussi puisse aussi dessus le feu pour que
vivre dans la paix, quoi, Inch'Allah. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ko Saydou ɗo tawade nder leydi Côte d'Ivoire no mbiruɗen ni ko ɗo o woni ko ɗo jeeya kono noon gila dental udditaɗo gilmen o yii dental ngal o wela dental ngal o jaaɓe dental ngal kala ko dental ngal immi komo yaade hen omo golloo mo waɗa ɗum e bandiraɓe musidɓe hannde simtinirɗen tan ko garugol ceerno ceeɗi Ibou Oumar ɓoyda o yalta haydi poro bandiraɓe fof ne gari ene jaɓɓi ene belti ene beyti arde jaɓɓademo ɗo kadi yiide yiidemo kadi arnade moƴƴere Allah wonde makko nde alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Goto e salliji dental ngal kanko wonani ɗo woni ɗo gila ceerno men Ceerno Siraji Kane yo Allah yurmomo yaafom gillen ha joom wonde dental ngal omo wallodiri e dental ngal kadi kanko ko hoore e nder dental koye salliji o jeeya wadde eɗen bismomo ɗo eɗen o waɗan en julare fodde gargol hannde ceerno ceerno Ibou Oumar en mbi Amadou Diane yimɓe salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Min komi almudel mon tan komi togosel e mon ɓayde Cheikh Oumar Fouti wi kanko e laawol tijjaniya o woni hen bayde e santum tan yenom minen kam on bayde kam hay so min keɓani ɗum min takko e ɗin baydaji tan kadi min gonna almuɓe Siraji Dine ceerno Ahmad Tidiane ceerno Amadou Baro e ceerno Boyinaji ceerno tan e seere mum fof eyyi ɗum noon eɗen ɗo tan ceerno en jetta Allah en jiiɗi wuurde e ngal ɗo dental e mayde e maggal e ummitade e maggal wondude seeremɓe ɓe e Cheikh Tidiane e Rasul sallallahu alayhi wa sallam eyyi ɗum woni ko jiɗɗen ɗum woni hannde eɗen gonni ɗo e weltare mawde weltare ngannduɗaa ceerno Ibou Oumar ceerno ene aro e Abidjan ko aéroport ɗo gonɗen en fof en daari julɓe dental ngal ko ɗum fof jalti ene ngari min ngari jaɓɓade mo min beltima hen gila o yettaki ha o ara min gondina makko minen belti hen kadi haw yaaha so min mbawi min jaaden makko ɗum so min walla min keddo kadi min jaade makko min keddo e makko no o wiyeede ni eyyi ɗum noon en mbatte julare seeɗa noon mbiri ni en gana julaɓe kono noon eɗen jiiɗi famnude bandiraɓe men julaɓe no golle diine ɗe no mbayni ko gonɗen ni alhamdulillah rabbil alamin mbalma kamɓe ala fo amɓe Allah tan ko soɓe aɓe selli kira kan sallallahu alayhi wa sallam ala dieng ke an kala mo Cheikh Tidiane naka kala ndew ɓe hotteme noon koɓe bi amɓe yeromin nabbi amɓe Allah tan ko soɓe tan baali ɓe sabu amɓe aéroport labbi aka kala mo ceerno e ceerno Ibou Oumar ceerno woɗe ɓena Abidjan bi ko ɗum amɓe bora jama ɓe bora kana a Kumbe aéroport la naya Kumbe amɓe tana e fo dental la amɓe donna duhu kono awa duhu kon labbe zawiya ɓe yoro silame o ɓe yoro an ɓe tale a nana an ɓeede la ɗum an ɓe ba a Kumbe ka bisimilla ka kenaya tilemina ba keya na e kalo kelne ke o ɓe diyañe ga fora kaɓena tile dama le keya o mandowo fana o kadañe o ɓuñanama kosoɓe albi na nana annaɓe ke ñogon fe naɓe ta fana annaɓe ta ñogon fe won an ɓe to na e ñogon feya comme aɓe fof coɓomina o wina an ɓe Allah tan le kosoɓe anga karamo ba no ceerno Ahmad Tidiane amɓe duwawu ke an mba fof kosoɓe amɓe duwawu ke ko ala ka Tidiane kene adama ala ka mi encore ala ka toon nañi ñogon fe ala ka kene adama ala ka kene adama anga ceerno karamo to ɓe ala ka Tidiane kene aduma ala ka amɓe ɓe fo an nisoliyanino bi ko antala amɓe min fola kuma yere ka gelama bi note bi amba fo bemba ko alhamdulillah rabbil alamin be fo minun nana minun mana do Abidjan bebe kamo ce Kumbe ko dar beba Kumbe ko ama ko bismillah nali diaranye bismillah ake do be ngal salli ala Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗo jirɗon ɗo ni ceerno ari yettima joni ceerno Ibou Oumar o yettima joni ɗo e dental jaɓɓingal ceerno ngal machallah ko alhamdulillahi rabbil alamin ko yettirde ɗum Allah no feewi yettirde ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ceerno Ibou ari joni o yettima ɗo e dental he bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon eɗen ñaagui Allah jomen machallah Allah nawnu o yetto e dow jam moƴƴere inchallahu taala. Omar
Machallah en yalti jon to Ceerno salminoyno ɗo dental omo artude oto makko he faade ngan to galle Ceerno to e leegal Koumassi eɗen wondira hay consulaire meɗen ni e consulaire Sénégal ɗo e leydi Côte d'Ivoire machallah alhamdulillahi rabbil alamin ko beela mawɗo wonande en hannde e hawrude e Ceerno e jaɓɓade ɗum machallah mi wiima bisimilla Ceerno alhamdulillahi rabbil alamin eɗen ɗo jaɓɓi Ceerno hannde en jaɓɓi machallah alhamdulillahi rabbil alamin